Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaaɓe janngiyankoɓe, ene wayno en garti e windande men ya. Nde ɗo noon ko ya wiyete, wonde nde ene wiye ƴa. Aɓe nandi teskuya ma wona hen no moƴƴi noon. So wayi ni hofaaki ko ɗo wiyete ya. So wayi ni hofima bange dow to hofima andu wonti ƴa. Hono jangirnoɗa ba e ɓaani, han ba hofaki ɓa hofi. Janguɗa ɗa e da hofaki ɗa hofi. ɗone ko noon wayi hakkude ya e ƴa teskuyo ma wonɗo no moƴƴi hadema jiiɓoyade ɗon. Hande noon jangeten ko ya o. Bisimillah, natinen jangde. Aynani ɗo woni ya e ya. ɗo woni ay e ay. ɗo woni yay e yaay. ɗo woni yi e yi. ɗo woni i e ii. ɗo woni yi e yi. ɗo woni ye e yee. ɗo woni ey e eey. ɗo woni yey e yeey. ɗo woni yo yoo. ɗo woni oy ooy. ɗo woni yoy yooy. ɗo woni yu yoo. ɗo woni uy ooy. ɗo woni uy yo yuy yooy. yoy yooy. Gasi momten ɗum mbawen yiide bindi no moƴƴi, mbawen jangude. itten ɗum ɗo ha laaɓa, alluwa ngal laaɓa, jangen ha laaɓa. ɗo woni ya. Ya a fooɗi. ɗo ko yi. Mbiya yi a fooɗi. ɗo mbiya ye. Ye a fooɗi. ɗo mbiya yo. Yo a fooɗi. ɗo mbiya yu. Yo ngara hakkunde. Ay ay. ɗo ko iy iy. ɗo ko ey ey. ɗo ko oy oy. ɗo ko uy oy. ngara lomba masgal. Yay yaay. ɗo ko yiy yiy. ɗo ko yey yeey. ɗo ko yoy yooy. ɗo ko yuy yooy. Timmi. ko jangete e ya e masɗe mum ko ni poti. ɗo fof ko aalumbiɗo wayoɗo ko ya yaa. ɗo ko ay aay. ɗo ko yay yaay. ngara ɗo yi yii. ɗo ko iy iy. ɗo ko yiy yiy. Gasi ngara ɗo yay yeey. ɗo ko ye yee. ye yee.
ko ey ey, ɗo ko yey yeey, ngara ɗo yo yoo, oy ooy, ɗo ko yoy yooy yoy yooy, ɗo ko yu yoo yu yoo, ɗo oy ooy oy ooy oy ooy, ɗo ko yuy yooy yuy yooy. Jangen ɓaaren ya yaa yi yii ye yee yo yoo yu yoo, ɗo masta ɗe keedi ko yeeso. Ngara mencita ay aay ey eey ey eey oy ooy oy ooy, ɗo timmi. ɗo ngara lomba masɗe ɗe yay yaay, ɗo ko yii yiiy, ɗo yoy yooy, ɗo yuy yoy yooy, ɗo ko yu ay ɗo ko yuy yooy. Gasi ɗo fof ko a lombaɗo, ɗo fof ko i lombaɗo, ɗo fof ko e lomba hen, ɗo fof ko o lomba hen, ɗo fof ko u lomba hen. Mi hollima hankadi ya faam masgal no masirte. Mbatta ko ni ɗiɗi, ngala wasa fodde ngala fooɗa. Ngara bencita mbaɗa ni ka ɗiɗi, ngala fooɗa wasa foodde. ɗo ko lomba masɗe ɗe ngala fooɗa ngala wasa foodde ngala fooɗa. Ari ardi wadde ɗo haa ɗo mbiya goo, ɗo haa ɗo mbiya ɗiɗi, ɗo haa ɗo mbiya tati. Gasi masirte itten ɗum ɗo haa laaɓa hade ma jiibde hoore ma. Ittu itti hala ay nan ɗon nayde alluman nan ɗon ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañitoɗon jangon ɗigga windande ekko hijjo pular wattore nogas e goo, janguɗon ko harfeere ya ne masirte ko ndani. ƴaa o noon ene nandoyi e makko, teskuyaji mon gona toon so aroyi. Nde ɗo windande so ɓenni ko windande ƴa rewata hen. ƴa noon e ya ene nandi. An jangowo teskuya ma wona hen haɗa arde, haɗa ma fayodirde ya o e ƴa o. Hande noon ko ya janguɗa, paama ɗum no moƴƴi. ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañiɗon jangon ɗigga. On koola koye mon ƴewaton ko bawɗo, ɗakkoɗon sara makko o hollo on o wallo ha jiyon lawol. On jamani walla on nodde 00221 77 906 14 81, mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o, ngara caggal sagere ma saggani moƴƴi. Walla an keso jiɗɗo nadde jangde ngara karanɗa serɗi joɓa janga, ngara joɓa janga. So jaranima yobde jangude jaɓa janga, kanama joɓatako. So jaranima janga, a yiɗa gacca. Kadi onon kadi wonɓe YouTube ne mbaɗe hen balle mon e duusa moɗon. on wonɓe Facebook mbaɗe hen balle mon e duusa moɗon. kala mbawɗa wonde aɗa janga hen funnangue hirnangue rewo worgo, mbaɗe hen balle mon jingonon jangde nde ballonde ko on nafata wona minen. oɗon janga hen, oɗon mbawa hen wadde balle hen duuse hen. rokko nende ko haalte ko e famde ɗum e waɗire saabi Allah. ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina
on jarama salam.